fewti e hadiisaaji feƴƴuɗi ɗin, holluɗi wonde Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓay jiyaaɗo makko muññiiɗo on koddoruyeeji ɗin njoddi mawndi. Oɗo hadiis hannde ko Abu Sa'id Al-Khudri e Abu Hurayra radiyallahu anhuma, ko kamɓe ɗiɗo woni ko filli hadiisi on. Ɓe itti mo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nelaaɗo maaki: "Ma yusibul muslima", heɓataa julɗo on, memataa mo, fiɗataa mo, hawrataa e makko, min nasabin, immorde e tampere. Nasab ko tampere hunnunde, no ara e muɗum tampere ko goɗɗo tampata fii dewe, e tampere ko goɗɗo tampirta baasal, maa ko tampirta waaweede, maa ko tampirta ɓitteendi. E noone wo e tampere nden, no naati ɗo, ko ɗum waɗi hadisu goɗɗo goo, Nelaaɗo maakani Aisha radiyallahu anha, o maaki: "Ajruki ala qadri nasabiki." Njoddi maa ndin, ko ember no tampirɗaa wo, ko ember no tampere nden ɗuuɗiri wo, ko non njoddi ndin ɗuuɗiri. O nasabu ɗo e wasab, nasabu on ɓuri yaajude, wasab no naati nder ton. E heɓataa neɗɗo tampere wo tampere, wala wasabin, wonaa ñaw, nawnaare, wala hammi, wonaa himmugol annde, wala hazani, wonaa sunu. Ham e hazan, honno senndidi? Ham, huunde hewtaali taw. Ɓe tanjini huunde, a maapi non ene nde laatto ka laatataako. Imma ko tanjiniɗaa ko nafoore, kono ɗa huli dey, taw si ɗum laatoto. He, jemma fof aɗa miijo, a, huunde kaari no saati, taw ko honno ɗum feƴƴirta? Ma ko tana woni ko saati, taw si o tana hawray e ma, ka hawrata e ma, a daɗay ɗum, ka a daɗata ɗum. Hammu on ko huunde arayde, nde hewtaali taw. Aanugol fii huunde wonde arde. Hazan ko huunde feƴƴunde, ko sunagol huunde laawinde on tigi, nde laawike. Kono batte mayre on haa jooni e waali. No woodi piiji goo, si a woopii ɗi, a neeɓay miijaade fii majji. Ɗum ɗon ko husnu wi'etee, maa ko hazan. Si goɗɗo mayraama, ɗum ɗon ko laawi. Jawdi makko perdi. O ronki heɓude faaleeji makko njani ɗi o faalano. Ɗon no gasa balɗe, maa lebbi, maa duuɓi, haray ɗum no ka ɓernde makko ɗon, no uya ɗon. Ɗum ɗon ko hazan wi'etee, wiyataake hammu. Wala adan, wonaa lorra e sonja, tampere, wala gam, wonaa fahin sunu. Gam e hazan no ɓatti haa gam on ko si tawi husnu on heɓike, a ari, yani, gam on ko on sunu ɗon ko watta e on tigi, yi'aama tun tawa yeeso ngo fof no wayli. Iye, mi anndaa ko on waɗi kaari. Kaari no woodi, kaari no maapi, kaari no woodi ko nangi. Mais sa ndaari yeeso makko, an a wattanaali e on huunde kaari no waɗi mo. Ahaa, mi anndi ɗo naa no wayi. Naa no mi wowi mo yiirude. Ɗum wiyete ghammu on, yani ko natija lil huzn. Ɗum ɗo fof heɓata julɗo on, hatta shawkatu yushakuha, hay bullal ngal o tufoto. Shaka shawkata, ani usiba bi shawka, ani dakhalat shawkatu fi jismihi. Hay bullal ngal o tuppoto ma o tufoto, ɗum heɓataa mo, illa kaffara Allahu biha, sina Allah hoɓɓitira, yaafora, yawtira, montira, lootira sabu ɗum ɗon, min khatayahu, immorde e bakkaatuji makko e palje makko, dunubaaji makko. Ɗiɗo fof heɓataa julɗo on, sina Allah montira bakkaatu makko on sabu ɗiɗo. Ko ɗum ɗo waɗi, Si fii julɗo on no ŋalɗini, ɓay kanko moyen wo plus wo kanko ko moƴƴere wonani mo. Si tawi ɗi nambaraaji e tanaaji e sonjaaji e lorraaji heɓi julɗo, tawi kadi ko moƴƴere o heɓata e muɗum, résultat on ko ko moƴƴi, ɗum haray ko yettude Allah. Ɓayla neɗɗo ko imma himo heɓi neweende e ɓuttu e teddungal e welo welo e ko o faalaa kon, ma hara ko aksu muɗum. Kala non ko woni sabu haa bakkaatuuji neɗɗo monta, haray ɗum ɗon ko jam wonani mo, haray ko nafoore wonani mo, haray o toni, wonaali tana. Ko ɗum kono ko so muññike non de, ɓay ɗiɗo no heɓa goɗɗo, ɗi addana mo musibaaji ɓurɗi ɗin ɗon. Nawnaare, goɗɗo heɓa nawnaare, ko musiba. Ko ɓuri ɗum wonde musiba, ko si on tigi Allah haɓi. Si nden nawnaare woni sabu haa waddima e Allah, tawi Allah faalaaka ma nde kadi, haray a heɓi musiba ɓurɗo ɗum ɗon. Si tawi nawnaare nden defiima haa a waɗugol shirkangol Allah, a ɗaɓɓirgol lekki nawnaare nden ko mettata Allah, ko Allah toŋi kon, haray nawnaare nden addaniima musiba ɓuri mayre. Allah arsuke en waawugol muññagol. Oɗo hadis 38ɓo on, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك، فقلت: يا رسول الله، إنك توعك وعكا شديدا. قال صلى الله عليه وسلم: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: ذلك أن لك أجرين؟ قال: أجل، ذلك كذلك، ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته وحطت عنه ذنوبه كما تحط الشجرة ورقها. متفق عليه. والوعك مغص الحمى، وقيل الحمى. Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, mi naati ka Nelaaɗo, mi wi'i, wa huwa yu'aku, tawi himo muuseede. Wa'ak ko, yani ko muuseedi pali ndin, si pali o manifesti e goɗɗo, ko ɗum woni wa'ak. Yani tawi himo diwna, pali on no nangi mo, himo tampi nawnaare pali nde moƴƴi. On tumaati wi'imi, e Nelaaɗo, innaka tu'aku wa'kan shadidan. Ila muuseede ɗo, muuseede mawnundi, sattundi, tiiɗundi. Yani pali on no tiiɗi e ma moƴƴi. Qala, o maaki, ajal, hii, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. O wi'i min nawnaare an nden, muuseendi mun ndin ko embere muuseendi yeru worɓe ɗiɗo mooɗon, si sifa nden nawnaare nangi ɗum. Min muuseendi an ko double. A fota e muuseendi yimɓe ɗiɗo e mooɗon. Pali an on no fota e pali yimɓe ɗiɗo mooɗon si hiɓɓindiraama. Qultu, wi'imi, dhalika anna laka ajrayn. Mi inni, a, ɗum ɗon ko ɓay an haray ɗa mari joddiiji ɗiɗi kadi. Menen si gooto golli, an a golli sifa ko on ɗon golli kon, a yoɓete double ko on a yoɓaa kon, haray ko ɗum kadi ɓay al ghunmu bil ghurmi. Ko no tanaaji ɗin ɗuuɗiri o, ko non tonooji ɗin ɗuuɗiri. Hara ko fii ɗum? Qala, o maaki, ajal. Hii, ajal, bi maana na'am. Ko gootum. Ajal e na'am. O wi, hii, dhalika kadhalika. Ɗum ko wano non. Ɗum ko fii ɗum. Ma min muslimin, alaa o e julɗo, yusibuhu, no heɓa mo, adan, lorra ma tampere, shawkatun fama fawqa, ɓorde e bullal, haa ko wontiri sengo dow bullal. Ɓorde bullal haa dow mum. Ɗum heɓataa julɗo on, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, sina Allah montiray sabu ɗum ɗon bonɗi makko ɗin. Kaffara ko hoɓɓutugol, ko ittugol, ko yaafagol, ko muññagol. Allah muññoray sabu ngal bullal tufungal on tigi. Allah muññoray sabu ɗum ɗon bakkatuuji makko ɗin. Wa huttat anhu dhunubuhu, bakkatuuji makko ɗin fukke ga e makko, ɗi yana, ɗi hoɓɓito, ɗi iwa e makko, ɗi yana. O waɗi misal on, no bakkatuuji ɗin hoɓɓitorta e makko yana non. O wi, "Kama tahuttu shajaratu waraqaha," wano leggal ngal futtinirta haako mum ko. Ani leggal, si tawi joni ngal ari yorugol, ngal samminay haako maggal o, ma haako maggal o samay iwa e maggal few. Yahay ha tawa, e sa'iji goo tawa leggal ngal hay kaakol gotol ala e muɗum. Ma ko sabu yorugol, ma ko sabu saison wonɗo fewndo ɗon on yarata e kaake ɗin. Luttoya calɗi ɗin tun. Ko non bakkatuuji ɗin fukkorta iwa, tetto iwa e neɗɗo on, sabu musibaji wondi mo e heɓude ɗin o muññoɗi. Tettora, bakkati tettora seeɗa, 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 ha o lutta mo dari kanko tun, tawa o mara bakkatu hay gotum. Ari e hadisu goɗɗo goo o wi o heddo, tawa o mara bakkatu hay gotum. Idan, si neɗɗo on heɓi jarrabuyeji, heɓi musiba, heɓi tampere, orde e nawnaje, ha e nawnireede, ha e pertugol jawdi, ha e baasal yangagol ronka heɓude, gerdugol e ɗaɓɓugol ko faala ha ronka heɓude few, fewndo ɗon, ɗum ɗon fof yon tigi muñño, ɗum wona e sabu Allah yaafo bakkatuji makko ɗin, towno darajaji makko ɗin. Oɗo hadis wattuɗo 39. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Man yuridillahu bihi khayran yusib minhu." Rawahu al-Bukhari. Wa dabatu yusib bi fathi, yusab bi fathi as-sadi wa kasriha, dubita yusib wa yusab. Man yuridillahu bihi khayran yusab minhu. Man yuridillahu bi khayrin, man yuridillahu bihi khayran yusib minhu. Abu Huraira o wi'i, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Man yuridillahu bihi khayran," kala wo mo Allah muyani moƴƴere, kala wo man, kala wo mo Allah muyani moƴƴere, o wi ɗo khayran, moƴƴere wo moƴƴere, kala wo mo Allah muyani moƴƴere wo moƴƴere, ko honɗum o waɗanta mo? Yusib minhu, o meminay mo e tampereji ɗi. Yusib minhu ay yuqaddiru alayhi almasaib. Si tawi tun neɗɗo on kanko tampere wo hawrata e makko, ko newende tun, ko ɓuttu tun, ko teddungal tun, haray yo ɗenƴo, yo hulu. Haray, no gasa ko moƴƴereji ko heɓayno lahara ton, ko ɗum Allah woni yaccinande mo ka aduna ga. Allah dandu en. Yusibu minhu, o meminay mo masiboji ɗin. Asabahu, yusibuhu, yani nalahu bil musiba. Ni ko yusibu, kono ko fi on ɗum ya o ittana. Fi ko jawabu shart, oɗo man, ɓe andi no woodi konnguɗi goo, karfeeje goo, si ɗe naati e, ɗe naata e fiiluuji ɗiɗi, fiilu mudaariuji ɗiɗi. Arano on wona shart, ɗimmo on wona jawabu shart. Oɗo man no jeya e majji. Man yuridillahu. Mo Allah muyani wo shart. Fiilu shartin wa fiilu mudari majzum bi man. Khayran maf'ulun bihi yusib. Fiilu mudari aidan, jawabu sharti majzum. No andi si tawi yusibu, tawi harf, kalima on hakkunde makko, ko harfu illa on hakkunde makko, si a waɗi mo jazmu, on harfu illa ɗon o yahay. Qaala yaquulu, wi'ata lam yaqul, a wi'ata lam yaquul, lam yaqul. Sabu honɗum sukunji ɗiɗi ardi. Jooni yusiibu, ɓay o ba yusiibu, jooni o wonti kowal. Sib. O woni kowal, yaa on wonɗo ɓaawo makko on ko konti kowal. Kowe ɗiɗi ardondirta. Idan be on ɗon monte, sina ɗum. Ka Arabu jaɓata ko wowlaade. Kowe ɗiɗi ardondirta. Ko ɗum wasi o wi yusib minhu. O yusibu minhu, si ko o ɗo masirɗen, o ɗo ɓuri fanɗude ko maanaaji ko tindinta. Si Allah muuyani jiyaaɗo makko on, kanko tigi o meminay mo masiibooji ɗin. Si wi yusab, o meminte, ɗo ɓuri yaajude. Ani o heɓay masiibooji yanay e makko. Ɗiɗo no waɗi masiibooji ɗin ko iwri ko e yimɓe ɓen, ko iwri ko e kulle ɗen, ko iwri ko noon ɗon ɓuri yaajude. Nama jooni, kaari defete tana. Jooni anndi ko tanaaji iwrooji on ɗon ɗin tun. Si nama ha tanaaji heɓete. Ko ɗon ɓuri yaajude, no waawi hara ko oɗa, no waawi ko oɗa, no waawi ko oɗa, no waawi ko oɗa. Idan, ɗum ɗo ko honɗum holli oɗo hadis kadi, ko honɗum holli ko wonde si tawi masiibooji no yande e goɗɗo, Allah no arsikude mo kadi waawgol muññagol ɗi, jorto baraaji majji on, holli Allah no yiɗi mo. Honɗum Allah wasi no yiɗi mo ɗo? Ko ɓay Allah no hoddirde musiibaaji mun ɗin e hoore makko, e hoore kadi himo muññaade. Idan ɗum ɗo holli wonde musiibaaji ɗin holla wonde mo ɗi woni yande hoore mun on, wonde Allah yiɗaa mo, wonde na moƴƴere o taganano. Yo Allah arsuku en waawgol muññagol masiibooji kala yanɗi e hoore meɗen, jarrabeeji Allah e albala'ooji ɗin. Torike Allah yo Allah o ittan en albala'ooji ɗin e jarrabeeji ɗin e hoore meɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Marso humma. Nangande.